خلاصي، يا آخذا بالنواصي، أدرك غريق المعاصي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Haray lande ɗe winduɗen ɗo hannde e nder nde ñalaande ɗo, haray ko lande 11 woni ko ɗe hawri. Haray hiɗen toro Allah subhanahu wa taala yo hawrindi en e sawaaba. Hiɗen toro kadi ceernooɓe men ɓen yo Allah arsuku ɓe waawugol jaabaade lande ɗen, hara ko ko wondi e sawaaba. Haray waɗen kisal feƴƴingol ngol mubasharatan. Haray hiɗen fuɗɗora ɗo landal aranal ngal. Musiɓɓe ɓe, ɓe lanndi wo si tawi wo jooni on maakiiɗo o haray sonnaajo ko yo ɗofto moodi makko. Wo jooni noon min miɗo, wo si tawi noon jooni sonnaajo am on mi yamiray mo yo janngu Alqur'aana, o jaɓata. Mi yamiray mo kadi yo waɗu piiji moƴƴi ko yowndiri e dewe, kono hara o jaɓata. Si mi forsi yahi kadi haa tawi jooni min ni mi piyay mo, o dartoo lan kadi, tawa fayda ko yo min piiru. Wo ko ɗum haray waɗɗii lan waɗugol jooni. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbiha, summa salatu wassalamu ala ibadi allazina stafa, wa ba'd. Haray mi fuɗɗora ɗon ko raɓɓiɗi. Allah no daali ka Qur'an, o yewti Idris ko annabi Idris, e sey ko annabaajo hombo e maɓɓe, o inni: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha." O hara yamir ɓeynguure maa nden juulugol ngol, muññoɗaa kadi e hoore yamirgol ɓe ngol. Ɗum ko piiji ɗiɗi. Duumoɗaa yamirgol ɓe ngol e hoore muñal, si ɓe jaɓaali kadi muññoɗaa jokkaa ɗon kadi. Hara hiɗen inna gorko on, hara yo muñño, o kontiniya ɗon kadi. Fodde haray sonnaajo on tigi tigi so hewtii ton ka piiro, haray kanko yo retiiro taw, hay so jaɓaali ɓe piira. Haray kanko noon yo jami, yo waɗu tun, o jokka, o jokka. Haray leer juulgol ngol ɗo hewtii, accu immoɗaa yanndi juulen, immo juula, o jeeja. Waɗira noon, o waɗa du'a kadi, o toro Allah subhanahu wa taala kadi, yo Allah wurtu ɓernde sonnaajo on kadi, fewtina mo, yiɗna mo diina kan kadi. O anniyo sadakaaji kadi, yo Allah fewnin mo, fewna mo kadi ɓeynguure makko nden. O hebbina waɗugol du'a: "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." O hebbo kan: "Allahumma aslihni fi zurriyati, Allahumma ij'al zawjati zawjatan saliha." O hebbina ɗi du'awuji ɗo fof. Wono wata o helir dewgal ngal sabu ɗum ɗon, wata o memminir gere kadi, haray fii ɗum ɗon, ko yo duumo e yamirgol ngol kadi. Woodi annabaaɓe nodduɓe yimɓe muɗum ko fawi duuɓi 1000 ma manku ɗum seeɗa, fii yo huunde wootere tabitiraare fii ɗum, kono ɓe démissionnaano. Annabaajo noddunooɗo on haa tawi marsaare, o inni, "Awa acci e ɗon ɗon, eɗen anndi no conséquence ko yaltunoo ton kon." O wi'uno annabi Yunus, haray kan kadi yo wakkilo ɗon, ko anndaa ko noddinaa kon, ko nulaa kon kanko ko noddugol ngol kadi, amma fewnugol ngol ko no wi'irɗen non ko juuɗe Allah subhanahu wa taala woni. Torki Allah yo Allah fewnan mo sonnaajo on, fewna gorko on, fewna en fof meɗen sonnaaɓe men ɓen, inchallah. Jazakumullahu khair. Haray landal hikkiingal ngal ɗon, ɓee ɗoo ɓe lanndi o, on maaki e nder bayaana mon on ɗoo, wonde haray ko gorko on waɗɗii dépensugol ɓeyngu makko. Hay si tawii sonnaajo on ko milliardaire jo maa ko millionnaire jo, ko mari jawdi on. Jooni non ko honno mi gertata si tawii wonii ko ɓeyngu am woni e gollude, min mi alaa e gollude? Tawa ko kanko jooni ɓuri jogaade mbuuɗi. Ko honno mi waawata gertude haray? Bismillah rahmani rahim. Ustaz Alfa hafizahullah, ɓe jaabinike ɗo landal ngal ka taaliiki maɓɓe ɗo jooni. On anndi, si tawii sonnaajo, mi yewtuno e nder yewtere min, si tawii hara ko sonnaajo moƴƴo, hara ko moƴƴo, o ƴetti responsabilité o fof, hannde kay ono situation ji no wuurira Europe ɗo ni, haray fa biha wa ni'ma, haray ɗum no moƴƴi, haray no laaɓa, haray ko sonnaajo moƴƴo, ɗen inna si tigi yo Allah wurnan mo fayɓe waɗa barke. So o ƴettii ɗon jooni woni vraiment ɓay fewndo situation ko min jogii kaydi, ko min woni e gollude, dépense suudu ndun fof haray hannde kadi inchallah mi ƴettay haa ñande Allah si change situation mum o wo. Ma ɗum hay so tawi o change kadi inchallah ko mi woni e heɓude kon ko onon jeyi, ko wonno heɓude kon ko enen jeyi, haray fa biha wa ni'ma. Innaaka jooni obligatoirement, ɓay tun haray ko gorko o woni ko fawi, ko bee tun iwa e mbuuɗi gorko o. Si debbo on inni okkii mo hannde kadi, haray Allah o waɗa e muɗum. Si debbo on ƴettii charge on fof, yo anndu ko moƴƴere woodanike mo, o moƴƴike e gorko mo haana moƴƴaade e muɗum, o ittanii mo sonja, o ittanii mo dewgal kadi, o watti teddungal e hoore muɗum ɗon, o heɓa e sifa ɓee ɓiɓɓe ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heɓdunoo e Neene Khadija. Neene Khadija kamɓe joginoo maygo on fof, ɓe joginoo duuɓi 40, Nelaaɗo jogii 25 ans, financement mariage on fof, ko Neene Khadija woni ko ƴettunoo, Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka jombi Neene Khadija, Neene Khadija ƴetti jawdi muɗum ɗum fop kadi, ɓe waɗi e disposition Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah hokku en sifa ɓen sonnaaɓe mawɓe wano Neene Khadija, enen kadi hokka en jikkuuji sifa jikkuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fiikum. Haray jooni ɗen mari kaydeeji ɗiɗi, kaydiri ndiya ko lande enen worɓe ɓen ga, e ndiya kaydiri ko lande sonnaaɓe. Jooni noon ƴetten ka ɓe ɗiɗi taw haa ndaaren ka tan nangi en o, inchallah. Bismillah rahmani rahim. Aray landal aranal ngal e ndi kaydiiri ɗo ɗen ko kaydiiji buyɗe seenori, kono ndi ɗo ndi mi jogii. Landal aranal ngal haray ko waaju honɗum marɗon ko waajoɗon on sonnaajo hajjoyɗo haa gayni arti, hara on sonnaajo hajjoyɗo arti, o yahay mariage ji ɗin e tumbondire goo, hara kadi o amay musique si mariage waɗi. Ko honɗum marɗon ko waajoɗon on sonnaajo? Bismillah, haray ko marɗen ko waajoɗen hoore men, waajoɗen on sonnaajo ɗon. On anndi ka meɗen, menen paygoy koy fewndo ɓe taalayno ton, mi anndaa buy sino ga haren fewndo ɓe taalayno woɓɓe noyne ɗon, noyne ɗon ɗum hari, Sow, Monsieur Sow. Moodi Mamadou Sow, ɓe maakayno wo seenagol Makka wo sansata jikku. Ko on ti sansu jikku on si seeno Makka on. Donc haray fii goɗɗo o hajjoyi, hollaali wondema haray o accino ko boni kon koy fow. Accugol ko boni kon ko hay sa hajjoyaali ko accu ko boni kon. Donc hinaa hajjaaɓe ɓen tun haɗetee ka baalu, ka ametee ton. Hinaa so o hajjoyi tun o haɗetee kañum kadi wonno ɓe yewtiri en non waɗugol e mariage tawa kadi sifa ɗin ɗon piiji waɗete. Donc haray non hiɗen yamira on ɗon hajjoyɗo e mo hajjoyaali on fow haray yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko hajjoyɗo on o anndita déjà taw kanko ko o daroynoo ɗon o wi'i labbayk Allahumma labbayk. O yehi o daroyi Arafa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki alhajju Arafa. Ɓe maaki hajju on ko Arafa. Jooni non haray nokku kadi ɓe maaki wondema si Allah walli ma daroyke ɗon wo haray iwtugol ma ɗon hewtita ka ma haray no wayi wa ñande jibinaɗaa, yaltoɗaa ka teega yumma ma mo aldaa non e bakkaatu ko non woni a mara bakkaatu. Donc wata on tinno yo haa waɗoya ɗin ɗon dépense ji mbuuɗi mum fow e dépense ɓanndu fow, yangi fow, o arta kadi o yaha ka heɓoyta ɗin ɗon boneeji. Haray non hiɗon anndi buy inna jooni si goɗɗo hajjoy ɓen awa sa ari a feni haray hajju on boni, oye, haray na hajju on boni. So o yehi so haray kadi haray hajju on bonaali. Ko woni ɓay se Allah kan o tooñata haray ko ka laahara ko scale woodi, ko peesoytee ɗum. Jooni scale ko peesanteɗaa ko hajjoyɗaa kon, ko moƴƴi ɗin ko feere wona waɗeede. Baraaji bakkaatu ko waɗoyɗaa ko amoyɗaa kon kadi ko feere wona waɗoyde. Jooni non sa amoyi haa tawi amugol ngol bakkaatu mum ɗuuɗo e ɓuri hajju on, a anndi haray ko ɗum perdinoyi hajju on. Haray ko ɗum ɗon yamirten e hoore men, yamiren ɓe sonnaaɓe ɗon, inchallah, haray si ɓe waawi yahude ka yehetee ɗon tawa ko ɓe haɗoyi fii wata ɗum waɗu, haray yo taw ko ɗum naɓi ɓe. Si tawi si ɓe yehii ton ɓe hattetaake, si ɓe yehii ton ɓe innataake ɓe ari, si ɓe araali ɓe hattetaake, haray kamɓe ɗon yo ɓe pottito ton, si ɓe waawataa waajoyaade, haray ko ɗon ɓuri ɓe moƴƴande, fii yo goɗɗo goo anndu wondema awa jaka mo hajjoyi no duwa pottitaade ɗum, e mo hajjoyaa no duwa pottitaade ɗum, haray wa billahi tawfiq. Awa, aray lanndal ɗiɗaɓal ngal, aray ɓe maaki, ko honɗum sonnaajo waawata waɗude si tawii moodibbo makko on maranaa mo saa'i woo saa'i, ko ɗum woni maranaa mo temps. Hara si tawii moodibbo on no ka suudu, himo occupé tun e telefonji, maa ɗum e ordinateur e suga ɗin piiji. Si tawii le naa ka suudu, hara moodibbo on hino ka yaasi tun kadi. Hay non si tawii moodibbo on hinaa ko boni woni e waɗde ka yaasi, kono moodibbo on maraa tan fii kanko on sonnaajo. Haray ko honɗum kanko on sonnaajo ɗon o waawata waɗude? E ko waaju honɗum kadi marɗon ko waɗanon on gorko waɗoowo suga ɗin piiji ɗon? Ella alaa ɗo, si sonnaajo an on no gaa no miina no gasa o haldude e ɓe yewtuɓe ɗo. No ɗo haray ko menen fof waaja. Haray en waajaama enen worɓe ɓen awa e ber ko wonɗen ka yaasi kon ko en ɗuytu ɗuuɗ wonugol ton ngol. Si en arti ka suudu kadi awa bete si tawi yaasi on ɗuuɗi, awa si en naati ka suudu haray ko en wallin telefonji ɗi ko ɗum ɓe waaji en. Haray ko wiyetee ko husnul muashara, moƴƴugol wondigu goo hino jeyaa e jonnugol sonnaajo on haqqee makko. Si tawi an ko an tun wonata ka suudu, ɓe inni wo no jeyaa e komoyaagal, no jeyaa e anngal miijitagol, wi'ugol si fottaama ko an tun wowlata. Kadi, si wowlaama ko an tun mari goonga. Ɗum ko komoyaagal jeyaa e mum. Ko yo a accu e wowla, wowla. Donc, si tawi a wowloyi ka yaasi 2 heures de temps, 3 heures de temps, a ari ka suudu ko 30 minutes wonata ɗon. Sa hewti ɗon kadi, ko on ko accuɗaa ka yaasi, ko an e téléphone kadi nanngondiri ton kadi. Ko ɓen to wonɗaa wowlande, sonnaajo on heɓata haqqe yo yewtu. Walla haray ko goonga maɓɓe, haray en tooñii ɓe, haray en jontaali ɓe haqqe maɓɓe on. On anndi kamɓe kadi wula maɓɓe on, parce que kamɓe ko ɓe wi'a ko ɓe woni ka cuuɗi. Jooni non ko hombo ɓe ittorta wula? Ko moodi maɓɓe. Jooni non si tawi moodi maɓɓe ko woni ka yaasi ton haa juuta, o arta ka suudu kadi hara ko acci problème ji ka yaasi ɗon kadi téléphone on ko to woni, ɗum aynama ko menen wona waajeede. Allah yaafo men e sifa ɗii ɗoo piiji, haray no heewi wonde ko men naatata e téléphone on gila ka escalier ji, hara menen Oustaz Abdallah meɗen yewta. Donc wonde non ɓe inna e men awa haray téléphone on no hatto ka dambugal. Donc haray ɗum ko enen fof wona waajeede, haray yo on tigi hulo Allah, o annda kadi wondema o sonnaajo mo halfinaa ɗo hinaa ñalahun o huma o jonnaa ka suudu ton. O kadi no mari haqqe yo ɓe yewtu, o kadi no mari haqqe yo e yi'u moodi makko ka suudu, o kadi no mari haqqe yo yewtudu e ittondira e wula e moodi makko. Ɓay so o wolde tawi gorko janano. Sa ari tawi ɗon mo wola ɗon e téléphone, an wallahi hara ko enen worɓe en ari en tawi a naati ka suudu. Hiɗen anndi nokkeeli goo sa salmini, ɓe salminaaki, a maatini jaabaaka. A inni ɗa weela fus ɓannaaka tawi ɓe ka téléphone tun, eɗen anndi tun jam waalata ka suudu ton. Awa koye anndu non kon ko mettata ɓe ɗon, heno mette ma, ko mette ma ko heno metta ɓe ɗon. Haray ko yamirten hoore men ɗo ko enen worɓe woni waajitaade, haray ko en jonnuɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, haray ɗuɗɗinaali yewtere nden ka yaasi e ka nder suudu haa feƴƴita. Haray wa billahi tawfiq. Mi anndaa haray si ceernaaɓe no woodi ko ɓeyta on. Aray, lanndal tataɓal ngal ka lannde worɓe ɓen ɗo, ko ɓee ɗo ɓe lanndi wo miɗo mari goreejo, ko menen wondi, kono o waawataa darnande julde, o waawataa janngude Faatiha. Jooni non min jooni ko min julnata men. Jooni non si miɗo julnude men kadi, so darnanii men, hara miɗo anndi ko darna kon, darna an ɗum sella. Jooni non no waɗɗii lan fillitagol ka yo mi sownito mi darna. Ɓay wo mi lannditino ɓe ɗum ɗo moƴƴa, ɓe inno a, wo si mi fillitike ko darni kon, adday problème. Mi ni waawa si jooni mi yawitike, mi waɗi golle makko ɗen, kanko na huunde o gaynta. Jooni non ko ɗum waɗɗii lan waɗugol. Hara yo mi yondinor ko darni kon, ɓay darna an ɗum ko sunna ka, yo mi darnito fayin, si men juula hay si tawi yana e gacce. Lanndal ngal. E haray no jeyaa hannde e piiji buy wonɗi ka nder communauté men ko goɗɗo susta wolde, ɓannete juulugol annda vraiment kaari Faatiha makko on sella, tawata a susta kadi innude mo julnata. Ɗum ɗon fof no woodi ka nder communauté men. Haray nokkeeli buy kadi heno woodi, joom mum annda pellet kaari no anndi ɓuri mo. Kono si waqtu heewi, o saloo kus, o inna ko bee kanko o hikkoo yeeso. Bi maana haray nawnaaje ɓerɗe ɗen nanngiino haa ɓerɗe ɗen jooni ɗe ñawiino. Haray ko ɗum waɗi ko jannde nden tun waawi en ittude e piiji goo. Amma ko yowondiri ka mas'ala ɗoo, haray ka defte si ɓe innee ɗum ɗoo ko sunna, ɗum ɗoo ko fadila, tindinaa wonndema ko yo a anndu ko sunna tertoɗaa. La, haray ko ɓe inniri ɗum ɗoo ko sunna ko fii yo a faamu tun mal hikma, bi maana ko yo a faamu tun ñaawoore mun fiqhi nden. Kono sunna wo, mandubu wo, innen e waajibu wo fow ɗa yamiraa waɗugol. Bi maana ɗii ɗoo fow ɗa yamiraa waɗugol. Si julde ɓannaama a tawii goɗɗo ko o darnata kon sellaa few, o jaɓaali ekkitagol few, haray no sellani an imaamu on darnugol e julda. No sellani an imaamu on kañum kadi ka ko wi'eten kon ka fiqhu, noddina, darna, juula. Haray ɗum jeyaaka e innugol ɗa hiɗi ɓural. Jooni non en innataa wonndema naa yo fii yo kaari mono. Sabu diina kan no hikkina yeeso e ko o monotoo kon. Haray ɗon ko inneten ka lanndal ɗoo, si no sellane darnugol haa ngasa, julna, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e diya accu o darna tawata hara sella, sabu mo kala e meɗen si inni ko sunna, ko sunna, si wonii ɗoo seeɗa haray sunna on muti. Haray wallahu a'lam. Mi waɗi ɗo taaliki basiyet gooto, ko mi yeeso waɗi ɗo en 2014. Hôtel Takko ka men wonnoo ɗon, ɓay hewtii départ on, tawi men waawataa juuloygol ka haram. Si men yehii ton, men leetay ɗum en bus on. Men juuli juulirde wonde Takko nden ɗon. Imaamu on kanko arata jooɗoo haa gayna waajo. Ɗo, o jooɗoo, o waajo, o waɗa waqtu. Si leeri o yoni, o immo, o yaha, o noddina. Si gaynii kadi, o ƴetta kadi, o darna haa o gayna, o yiltoo, o julna ka. Ko woni kippi fii julde nden fof, kanko gooto pet. Enen noon, no Usa yewti fen ɗo, si goɗɗo waɗii ɗum ɗo e juulirde, ko inayi mo hirbii geɓe ɗen fof. Ka, o anndi kono serɗen e capaɗe ɗen, si ɓe anndaa, hiɓe jaɓi ɓe anndaa, kono noon hiɓe jaɓi kadi mo anndaa kadi ardotaako ɓe. Enen noon tun, si jaɓal ngal hettike, hay so tawii o anndaa, yo won tun ko mo an o. En tefaa julde men selli, maa julde men sellaali, won tun waɗa ni, ndaara ko mo mi faala on hikki yeeso. Ɗo le, ko teddinɗon men, meɗen jooɗiiɓe ɗo ɓen fof, min mi jogaaki permis. Ko teddinɗon lan ɗo, ko teddinɗon lan. Oto ngal darata jooni e fokkii ɗo Bruxelles. Inna e won ko ɓaawo direction ka. Parce que ɗo anndi hara gonto wonde e yahude. Ko teddinɗon lan woni usta woni e yeeso ɗa, ma woni e ɓaawo ɗo, ɓaaroɗon haa moƴƴa. Kono ko ɓaawo direction ko ballon woni ɗon, o way on jonata lan. Parce que ɗon anndi mi waawata e naɓude. Kono ɗum ɗon e ɓayde kadi wonki kin ko ɗa en halkoto jooni. Kono ka fii diina, fii ko tawata ko ɗum lannditoyteɗa yawmal qiyama, ko ɗum acceptanta ɗon neɗɗo mo annda yo ardo ma. Jaɓa ɗum fii tun o tawa seydi, a perdini hoore ma. Ɗum miɗo huli wata yew tawa hara waɗiri naafigiyaagal. Ɗen anndi ko ɗon joddi naafigi. So tawi o annda tun inno mo kaari eto haa faaminamo. So waɗayno mi darnanayi mi ɗuman ɗum. Quel que soit ko yaltinde, o seytinde ɗon no ɓuri nde Allah seydinan ma. Wallahu alam. Jazakumullahu khairan. Aray, lanndal hikkingal ngal ɗo, ka lannde worɓe ɓen, ɓee ɗo ɓe lanndi wo jooni wo yalli no daganoo sonnaajo nde o janngata Alqur'aana ka nder suudu makko, hara himo ɓorti conci makko ɗin, hara naa yo ɓornor no ɓornorta non fii juulugol. Jooni ɗen anndi nde sonnaajo so juulay, ko yo ɓorno conci makko ɗin fof haa ɗi timma, hara ɓanndu makko ndun fof no surri. Jooni non, so tawii o faala janngude Qur'aana, hara kanko tun e moodi makko kadi no waɗɗii mo ɗon kay tiggagol ɓornora non, kaa himo waawi janngude hara mo ɓortii maa hara mo itti tiggaare nden? Ko lanndal ngal ni. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Summa amma ba'd. Aray, Qur'an on, Allah subhanahu wa ta'ala, ko daaluyee makko, ko ko teddi. Haray on tigi hino duwa teddinde ko woni kon janngude. Haray, wattagol conci makko ɗin, kanko debbo on, no haaniri non ka julde, o jannga Qur'an on, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi, so tawi woni o wattori no wattori wo o janngande, parce que ko daaluyee Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko nde teddine, fii mayre teddine, o janngane kadi, saa'i ko tata hara ko non o haani juulirde, ko ɗum ɗon haray ɓuri moƴƴude e ɗi, si on tigi jogori no jogori wo. Ina waawi ƴettu ko jooni Qur'an baka takko ñaametee, jannga takko ɗum, no fof haray holli on tigi teddinaani. Haray ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo teddinde, o watto haa moƴƴa, o jannga, haray mo wonde conci makko ɗin. Wallahu alam. Haray lan ɓeydita ɗon, Imaamu Malik, hari si tawi woni ɓe ɓanni Muwatta'u Maliki on jannugol taalibaaɓe maɓɓe ɓen, leyre ka ɓe jannata ɓe deftere maɓɓe, bi maana hadiisa Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe lootoytono, ɓe parfumo, ɓe ƴetta complet maɓɓe ɓurɗo hesuɗude on ɓe ɓorno. Si tawi non wonii non hara hiɓe jannude no ko ɗum wiyetee mas'alaaji fiqhiyya, ɗum conci ko ɓe ɓornino woo ɓe jannayno. Kono hadiisaaji ɗin ɓe jannataano ɗi sinaa tuma ɓe lootoyi, ɓe parfumi, ɓe ɗumanni fof fii teddingol, haray ko wiyeten kon daalol Allahu, daalol inne wondema maaku Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam itti e sikke kan si tawi woni ko inne daalol Allah ngol. Haray no amma min haysu no dagii ka dagaaki, no sella ka sonnaajo ɓornoto conci tun hara ɓornaaki jilbaab, ƴetta Alqur'aana jannga. Haray ko innun, ko honɗum innanɗen no ɓuri moƴƴude ko min baabil adab, la min baabil jawaz. Hiɗen mari min baabil jawaz wa min baabil adab. Min baabil adab ko lootagol moƴƴintino ɓuri moƴƴude. Amma min baabil jawaz, so tawi no dagi, haray ɗum non kañum kadi fala ishkal aley, haray ɗum non kadi no dagi, haray o jogaaki bakkatu e muɗum. Awa, mi ɓeyta wala ko Ustaz Alpha maaki ɗo. O anndi e aya gooto no ka Suratul Araf no gasa, mi anndaa ko tole non. Kala e non on no, "Ya ayyuha allazina amanu khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Karamokooɓe goo ko ƴetti masjid on ɗon, na juulirde no ɓe ƴetti on. Ko inda kulli ibadatin. Ko saaga kala nde ɗa rewa Allah, ko ya ɓorno no ɓurno labireede non. Haɗa jogii manzar labaaɗo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Kono si yehi jooni hara jooni on ɗi ƴetti jikku wano sonnaaɓe meɗen go'o, naa ɓe fow, tawata ƴetti conci labaaɗi ɗi wootuma hewti yaltugol ka yaasi, hara ɗin ɗon ƴettataake fii daragol yeeso Allah, haray no ɓoyli seeɗa. Sa faalaama daraade ɗi yawde ɗo jooni ka commune, a jogii ɗo rendez-vous ka commune ɗo, ma rendez-vous yeeso ministre ɗo, ma rendez-vous ɗo ka suudu mawndu ɗo. Wonɗi ɗin ka valise wa ley, ley, ko ɗin ƴettata fii daroyagol. Veste ɗin ɗi haɓɓe haa moƴƴa, baraaje haa moƴƴa. Ɗon ko yeeso bani Aadama wonɗa yahude daroyo. Si tawi non hiɗa yahude daro yeeso taguɗo bani Aadama on, haray ko ɓuri e laɓeede kon ƴettuɗi non, hara conci ɗin kadi fii yo ɗi seeditanoyoma yawmal qiyaama. O anndi ɓe inni wo concol, sa soodingol, a ɓornoringol, a yeddii Allah, Allah concol ngol ko inna Allah mi torike ma ittu fiira e o, fii honɗum o ƴetti lan, o wornike lan, o surri awra makko haa gasi, o yilti kadi, o yeddiima kadi. Kono noon kay, so a ƴettii ngol, a ɓorni ko ngol haa gasi, a rewiri ngol Allah subhanahu wa taala, haray ko noon kay woodiran ma kadi haray moƴƴere e muɗum kadi. Haray inchallahu, ɓura ko ɓe maaki ɗon, wallahu aalam. Bismillahi rahmani rahim. Haray ka lande sonnaaɓe ɓen, e landal tataɓal ngal, ɓe maaki ko honɗum sonnaajo haani waɗude si tawii moodibbo makko on jaɓataa o yaha o tawdee tummbondire jokkere enɗanji ɗin, hara non ɗen tummbondire ɗon, kanko sonnaajo on, ko sonnaaɓe ɗimmooɓe makko ɓen kadi o woni e tummbondirde e ɗen tummbondire, haray ko honɗum kanko on sonnaajo ɗon o duwaa waɗude? Tayyib, haray ko adii kon, en weltanike on sonnaajo lanndiiɗo ngal lanndal ɗon, sabu so yii o innaali ko maa o yaha, ko honɗum o duwaa waɗde si mo faalaa yahude, ko ɗum o lanndii. Haray ko wi'eten mo, min haysu shara, ka sariya on yamiri ɗon, ko Allah subhanahu wa taala wi'i ɓe wondema kamɓe ko yo ɓe wonu ka cuuɗi maɓɓe. Ko ɗum woni aslu on. Enen worɓe ɓen, yehen adden dépense on. Wonde kala no jooni yiltondiri, piiji buy no yiltondiri Europe ɗo. Allah wi'i no jemma on ko fowtagol. Ñalorma on ɗaɓɓe nguure. Kono enen ɗo wonde ko jemma on ɗaɓɓir ɗum nguure, fowtuɗe ñalorma on. Ɗon no yiltondiri. Ɗimmun ɗum no wi'a ko gorko yo dépense debbo on. Enen ɗo wonde haray nokkeeli goo no yewtira ɗo ni hara ko debbo on dépense de. Jooni noon si tawii ko debbo on o ndaari taw min naahiya wonde mara ko kanko woni dépense de, o inni o ɓornoto haa gayna ara ka dammugal, o inna moodi makko miɗo faalaa yahude, ɗon haray o waynaaki, o hollutu mo. Ko sa newni o yehi, sa newnaali o yehi. Amma noon si tawii o jaɓii woni ko kanko mari o, woni na kanko mari o, o jaɓii iwtirde ɓaawo sariya on, haray si tawii o waynike moodi makko yahugol e tummbondiral, tawata ngal tummbondiral hino anndaa kadi hinaa ko boni e woni e muuɗum, haray ko yo jogo hakkunde. Si moodi makko newnanii mo yo yahu, fa biha wa ni'ma. Si moodi makko newnanaali mo, ko yo jaɓu ko moodi makko wi'i kon. Sonnaajo gooto, moodi makko yahuno e jihaadi. Tawi o neeɓoyi, ɓe neli ben makko nawni, o ari ka Nelaaɗo, o inni Nelaaɗo, ɓe inni ben an no nawni, yo mi ndaaroy ɓe, Nelaaɗo maaki habbo. Wontoy ɗon haa ɓe neltoy, ɓe inni, he a ben ma de ɓurti nawnude. O yehi ka Nelaaɗo kadi, o neli ka Nelaaɗo kadi, o wi'i yeetanee lan ɓe, ɓe inni ben an ɓurti nawnude. Maaki Nelaaɗo. Ɗum ɗo kadi sarto e kene nani. Haray o yiltindiri noon, bi maana haa juuti, ɓe neloyi awa ben makko feƴƴini, tawi moodi makko artaali. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani mo yo wonu ka suudu moodi makko. Aray noon ndaaree de, ɗo ko ben makko feƴƴini. Enen noon hannde hay si wiyaama ɗo ñiire muusi yiyaa e makko en. Si Allah jaɓi ko Allah ya newnu, so naa ɗum haray ka woni ko a criminel, parce que a jaɓaano ndaaro yiyaa e makko en. Haray le ko an moodi makko woni priorité e hoore hay yumma makko naa fere ben makko fewndo. Haray o sonnaajo ɗo ko yo ɗofto si moodi makko wi'i wata o yahu. Haray noon hiɗen yamira gorko on kadi si tawii ko tummbondiral ngal o yahata kanko sonnaajo on, ko ngal o ɓeydoto diina makko, maa hara kanko sonnaajo on ko annduɗo diina, hara so o yehii ngal tummbondiral himo habbora ngal, himo mari nafa e ngal tummbondiral, hara so o yehii kan kadi ko nafa o jonnoyta ɗon, haray enen worɓe kadi en sattinanaali yahangol sonnaajo on, kono noon haray en anndu sonnaajo on o jogaaki priorité wi'ugol si moodi makko newnaali, ɓay ko diina, ko hay janngugol Islam. Ɓe wi'i si tawi moodi ma wi'i wata yahu, haray haqqe on ko so kanko yo janne ka suudu, so wi'i wata yahu ka janngoytee ɗon ka juulirde maa ka lekkol, haray ko ya ɗofto, kanko moodi makko, moodi ma o janne ka suudu, wa billahi tawfiq. Tala haray lanndal hikkingal ɗon ngal, ɓe lanndi, d'abord ɓe holliti en wondema ɓe humpitike e bayana on ɗo ɗen, haray sonnaaɓe ɓen no duwa ne'ude fayɓe muɗum ɓen ka nder suudu, ɗum ɗon haray ko ko waɗɗii ɓe. Jooni non, ko honɗum marɗon ko waajoɗon gorko tawoowo, si tawii sonnaajo on fuɗɗike yewtugol paykoy koy, fuɗɗike koy haɗude, fuɗɗike koy hollude sooɓe, moodibbo on sonkana kanko sonnaajo on, wi'a, "Terto ɓe fayɓe, terto ɓe fayɓe." Haray ko honɗum marɗon ko waajoɗon on gorko ɗon? Bismillahi rahmani rahim. Haray tigi tigi on wonaa ko juuti yewten ɗo, ko fii honɗum? Parce que haray debbo on ko e, normalement debbo on ko golle gorko o woni gollude. Parce que ko gorko on wi'a hooreejo ɓeyngu nden. Jooni non, si woni debbo on no wallitaade ma fii yo paykoy koy feewu, tawi an faalaaka ɗum ɗon, annde a rewɓe ko ma ko moƴƴere. Ɓay ko ɓuri kon hiɗen anndi Europe ɗo, ko rewɓe ɓuri wondude e paykoy koy ka cuuɗi. Enen worɓe hiɗen doga ton. Ko ɗum waɗi, ko ɓe sifii ɗo kon, haray gorko on haanaa ronkude accude ɓeyngu mum yaha janngoya ka janngetee ton, ɓay haray ko fii diina, maa sinaa non o janna mo. Jooni non, si a jannii mo maa o janngoyi, tawi mo faalaa newude paykoy koy ka suudu, an a salike ɗum ɗon, annde ko moƴƴere maa woni ko saliɗaa. Haray ɗum ɗon ko kanko gorko on, haray ɓuri woni ɓeydude namba e hoore makko. Ko marɗen ko waajoɗen mo ko yo accu ɗum ɗon. Ɓay debbo on ko woni waɗde ko golle makko ɗen, haray ko fii yo paykoy koy heɓu needi moƴƴiri, ɓe heɓa ganndal, ɓe heɓa kadi e janngo moƴƴo, ɓay haray ko ka needi fof muɗum woodi. Haray ko ɗum marɗen ko waajoɗen mo, ko wattu hakkil ko kanko wona walleede. Wallahu alam. Haray lanndal hikkiingal ngal ɗon ka lannde worɓe ɓen, ɓee ɗoo ɓe lanndii ɓe inni wo, si tawi ko honno mi gerdata, si tawi mi woni miɗo mari goɗɗo o wondiɗɗo, o ara o yeetoo lan, o inna kaariijo wonaa mokobaa, reeno e makko. Jooni non mi yaha mi tefa haa mi humpitoo wonde mo woni wowlude on e hoore muuɗum, o kansay mo woni. Oya aldaa e ko o wi'i kon few. O lannditoyoo mo kadi, o ɗaa inna toode o wowlaali ɗum. Bi maanaa o yedda ko o wowlunoo kon kadi. Jooni non haray ko honno mi gerta e ɗum ɗon? Ko yo mi noddu karamokooɓe ɓen ɓe yewta hakkunde amen ka diina, kaa ko yo mi tertodu ɓe, kaa ko yo mi fanku ɗon tun mi muññoo? Ko honno mi waawata gerde e nder ɓee ɗoo, hakkunde ɓee ɗoo? Ko inneten ɗon, si tawi woni goɗɗo bonni innde goɗɗo, a ndaaroyi a tawi wonaa non woniri. Awwal shay, a duwanooka hoolaade aslan, sabu haray hino jeyaa kañum kadi e nambaraaji ɗi jogiɗen hannde, hiɗen mari woɓɓe waɗuɓe hoore muɗum haakim. Bi maana, kala ko ɓe nani, ko ɓe ɓe ɗaɓɓita, ɓe ndaara, est-ce que ko goonga, kaa naa goonga? Haray ko inneten, Allah subhanahu wa ta'ala farlaama ɗum. Allah ko daali, "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." On non tabiyin faandaaɗo ɗon, bi maana wonde naa yaa yaw ɗaɓɓita, wonde ko yaa jogito hunduko maa kon. Sabu ko laamu ngun e lammina ɓen jonna ko ɗum woni doole ɗaɓɓitoygol. Enen e ɓe lamminaaka ɓen, en haanaa yawgol liŋa, sabu Allah nini, "Wala tajassasu, wala tajassasu, wota on liŋide." Haray ko inneten si tawi woni goɗɗo tooñaama, a anndi o tooña, ɗon hiɗa duwaa yahude mo tooñuɗaa on, sa anndi nambara waɗoytaa yeeso ɗon, innugol wondema yo accane ko tooñuɗaa mo kon. Si tawi non woni a anndi wondema sa yehi tun a inni ko an tooñunoo mo, nambara ɓuruɗo on nambara ɗon aray, haray ɗum ɗen gollitira e qaida usuliya, haray hiɓe inni iza ijtama'a dararani, haray si lorraaji ɗiɗi hawtiti, tawi ɓe waɗa e ɗin lorraaji ɗon ɗiɗi, fa nakhtaru akhaffahuma, haray ko ɓuruɗo jaasude on ƴettata. Hande kadi hay sa yeetoyaaki oya, haray ko ya hikku ɗon al istighfar, bi maana insilanoɗaa Allah subhanahu wa ta'ala, du'anoɗaa mo tooñuɗaa on. Si tawi woni sa yehi a yeetike mo, hiɗa tooñunoo mo, memminay kadi fitna ɓurɗo mawnude, wallahu a'lam. Lanndal hikkingal ngal ɗon ko goɗɗo wo miɗo faalaa soodude suudu, kono miɗo nanude yewtereeji buy e muuɗum, si no dagii e si no harmi, woɓɓe wi'a no woodi no gerdetee dagoo, kono jooni miɗo lanndii ko honno mi waawata gerde, ko honɗum waajiɗon lan e mum. Bismillahi rahmani rahim. Haray soodugol suudu, ɗum wonaa ko harmi. Si tawi woni hara ko laawi duwaaɗi ɗin on tigi rewi. Si tawi woni hara wonaa riba. Riba on non mi tangini haray no fanɗi mo anndaa ɗum e men. Ko honɗum woni on riba? Ko ya immo ɗo yaha ko banque wi'a aɗa yiɗo suudu, hiɗa faalaa ndu soodude. Jooni non banque on yaha, kamɓe ɓe ɗiso hakkunde ma an e jooma suudu, ɓe inna awa jooni kamɓe ɓe soodi suudu ndun kono a ɓeyday ɗum ɗo, ɗon haray riba naati nder ɗon. Tawi woni ko ngon senngo ɗon haray dagaaki. Amma non sa yi'ii ɗo, jooni masalan, banque on yaha yoya ɗo suudu. Masna ɗum yi'a ɗo suudu an, wi'a aɗa faalaa ndu, yaha wowlana banque on. Banque on sooda suudu ndun haa laaɓa pos. Ɓe inna jooni, min ñawlima suudu ndun oo ɗoo prix, hara on anndaa ko jelu. Kono a yoɓay lewru kala ɗum ɗo, ɗum ɗon hara herma. Kono no tawi woni hara ko riba mo annduɗen on, masalan, ñawlagol otowal, kono hara ko banque on lumbi hakkunde ma an e Wonno wiyetee joom otowal ngal, hara riba no nder ton, ɗum ɗon haray dagaaki. En fof ɗen anndi ɗum ɗon. Si tawii noon hara riba alaa nder ton, soodugol suudu noon, ɗum ɗon en fof ɗen faalaaɗo soodugol suudu. Kono noon tawi woni hara ko laawol duwangol ngol, haanugol ngol. Tawi noon on tigi anndaa, yo lanndo karamokooɓe ɓen, ko ɗum ɗo wi'a. Wallahu alam. Haray miɗen ɓeydita ɗon toɓɓere wootere, haray sifa ɗee lannde si on tigi no lanndaade, on tigi haanaa elugol soodugol suudu. Sabu ɗum ɗon fof ko buumugol yewtere nde, ko wayno ñawlagol suudu Europe ɗo. Sabu jannguɓe usul ɓen no inni wo ñaawoore waylotaako sabu waylugol innde ñaawoore nden. Bi maana la yatagayyaru al-hukmu bi tagayyuri al-musammayat. Sabu beere hannde, so a ndaari beere nden, nde mari inɗe buy. Nde mari inɗe fowtindirɗum, nde mari nde inne ɓuttinay ɗum haqqille, kono ɗum waylaani ñaawoore mayre o. Haray kala lanndotooɗo sifa ɗee lannde ɗo, hino haw innu soodii suudu, ko wayno mi ñawlike suudu, hara no mi ñawlorii non ko riba. Ɗum haray hannde kadi ko inneten ko lanndal ngal ngal laaɓi. Amma innugol soodugol suudu haray lanndal ngal on tigi tigiri haray Allah ko inni wa taawanu alal birri. No jeyaa non e wallindirgol waɗugol ko moƴƴi, ɓanngingol lanndal ngal no ngal laaɓiri non. Wallahu alam. Mi watta ɗon ko raɓɓiɗi haray lanndal sifa ɗum arno ɗo ngal jinnuno e juuɗe ustaasi ɓe buy ɗo. Haray musiɗɗo men gooto wonno no faala soodugol suudu. Wo kanko o lanndike lanndal ngal haray o yeetoraama senngo goo no harmi goo senngo no dagi. Bi maana wi'e ñawlagol goo ko Ustaas Madame Faye maaki kon ɓay suudu Europe ɗo. Wi'ugol mi soodi ɗum na e hunduko ma yanno. O wi'i wo kanko o yeetaama si tawii haray ko ya wonu an e ɓeynguure maaɗa nden. Bi maana so a ñawlike hara ko an e ɓeynguure maa nden hoɗata ton, wo haray no dagi. Wono amma si tawii ko ya ñawlo haa gayna luwina fii ka heɓa intérêt, wo ko ɗum ɗon woni no harmi. O noddi ɗum ustaasi ɓe Bruxelles fof noddano ɗo. Mo kala yeetii mo ko anndi kon wondema tigi tigi on ngol laawol ɗo woni ko an hoɗata ton, woni a honna e goɗɗo ba fof no harmi. Donc tawi laawol heɓaaki. O innoyi men wondema awa kanko haray ustaasuɓe jannguɓe Saudi Madinatul Munawwara wonɓe London yeetike mo si tawii ko an e ɓeynguure maa nden hoɗata ton, haray ɗum ɗon hino dagi. Ustaas Abdallah tigi atti jaabanaade men ɗon, awa jooni wallu men, men henndoo numéro ɓen ustaasiɓe ɗon, ɓe walla men, men henndoo nden deftere ka ɓe ƴetti on masala ɗon, maa ɗum ustaasijo jannooɗo ɓe ɗum ɗon on. Parce que menen kadi buy ɗo meɗen faala cuuɗi, buy ɗo lanndaade men fii cuuɗi. Ɓay on anndi cuuɗi no satti fewndo ɗo, tentinii hoɗuɗo Bruxelles no anndi ɗum ka. Donc a nana goɗɗo ina ɗo moodi, ko ko ɓen men luwinen ɗo, sinno hara ɓe ñawluno men ɗum. Men yoɓiran ɗo moy e pigata hara si neeɓi hara hetti suudu ndun. Kono ɓay to riba on naati. Toɓɓere muɗum, 1% mum e 100% mum fof ko bakkaatu gooto mari. Ɓay tun ko bone, ko bone. Beere nden seeɗa mum e ko ɗuuɗe mum fof ko beere wi'ata. Donc haray men lanndoyi Ceerno ɗum, jooma faalnooɗo ñawlaade suudu mum, o wi'i men, a tigi tigi on haray o waawataa anndaade numéro on. Men inni awa jooni wallu men, men henndoo Ceernoojo on, innde makko no gasa si men lanndike London to jannguɓe annda fii makko. O inni a tigi tigi on, ene o lannditike Ceernoojo on, Ceernoojo on inni mo wo ene ɗum dagaaki. Bon, kono tigi tigi on anndi faalaaɗo ñaamude ñiiri maa ndin hay yennuɗaa mo ko maa o naata. Tawi nde o naati e gay, o gayni naatde e suudu ndun. Tigi tigi on o wi'i men dagaaki kono tawi kanko o naati. Yo Allah yurmo yurmo mo. Allah yo yaltu kadi. Bismillah rahmani rahim. Haray toujours lannde e sonnaaɓe ɓen. O sonnaajo ɗo o maaki ko honɗum woni ko fawi sonnaajo tawɗo hari ko sowiiɗo e misal wano suumayee arnoo ɗon e 2014. Jooni non suumayee artuɗo on kadi e 2015, tawi o yoɓaali ko o ñawlinoo kon e o suumayee 2014. Jooni non o suumayee 2015, tawi kadi o wonti sowiiɗo kadi mo waawataa hoorude. Haray ko honɗum woni ko fawi mo? E ko inneten ɗo, haray so on tigi hooraali, no jogii ɗon calɗi ɗiɗi. A hooraali fii honɗum? A hooraali sabu nganto shar'i, ka inne wondema a hooraali sabu nganto ngo sariya jaɓi, ka a hooriraali sabu nganto an tigi ko fefindiɗaa. Si tawii wonii goɗɗo, o mooɓindirii suumayeeji ɗiɗi, hara o tewi, o ronki yoɓugol e hoore hari himo selli, haray ulama, haray mazahibul arba'a fop no yehi wondema haray no waɗɗii mo ko wi'etee yoɓugol. Ceernooɓe wano mazhab Ahmad ibn Hanbal, ɓen ɗon inni dewte ɗon fidiya. Bi maana no waɗɗii ma yoɓugol wo, yoɓaa fii ko ñawliɗaa kon, ñamminaa fii honɗun, fii ko nennuɗaa kon. Haray ko ra'yu arano on non. Bi maanaa ɗoo hara an a tewi pas accuɗaa. Bi maanaa si goɗɗo ñawlike suumayeeji tati, haray mo haani ɗi yoɓugol ɗiɗi fof. Amma non fidiya innen wondema o ñamminay ka o ñamminta, ɗum non ko khilaf bayna al ulama. Haray hannde cennooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen hannde ka yaasi on fewndi ɗoo, ɓe inni kadi ko yaa dewtu ko wi'etee fidiya, bi maanaa ko yaa ñammin fii yaggingol ma kadi. Amma non si tawii woni a hooraali fii nganto, bi maanaa nganto imma cellal, imma ko nanndi e muɗum, ɗon haray fala ishkala, ɗon mazhabul arba'a fow no fotti, wondema haray ko yaa tottu tun hannde kadi korka kan fidiya waɗɗaaki ma, sabu har ɗa mari uzrun shar'i. Haray ko ni mi humpitori mas'ala on e telemma, kono sellataa e innu on ɗum, on tigi hoorataa ɓay feƴƴii laa. Sabu fii mum, sabu ko wi'eten kon korka kan, hay sa maayi, hay sa maayi, si tawi woni ɗa ñawli korka kan, haray hiɗen anndi si tawi woni wano mazhabu Ahmad ibn Hanbal, haray a yoɓay kadi korka kan. Sa maayi kañum kadi, ɗo yaa, ɗo yo jawdi maa ndin sennde, e mazhabuuji heewɗi kadi, haray ɗo yo jawdi ndin sennde, si tawi woni ñamaale ɗen no itteede, haray fii kañum kadi ko a hooraano kon, ko haanuɗo la ñamminde kon, ko tuma ɗum ɗon ittaa o, si ronayɓe wola fii jawdi ndin, haray ko ni mi humpitori mas'ala on, wallahu a'lam. Haray lanndal hikkingal ɗon ngal, haray si tawii woni goɗɗo ñawndaniima ɓiɗɗo maaɗa, haray hino dagoo ka lanndoɗaa on ɗon foto makko mara, ko ɗum woni hara tuma woo a waaway ndaarude foto ñawnduɗo ɓiɗɗo maaɗa on, ɗum wonane souvenir, ɗum no dagoo ka Lislaam. Eywa, haray hiɗen wi'a piiji goo no wona, wi'e o saa'i ɗoo no dagii, yehoye haa tawa ɗi harmoyi fii honɗum. Si en ndaari qissa ɓee ɗoo wowlanooɓe ka Suratu Nuuhu, si mi faljaali, ko yimɓe moƴƴuɓe wowlanoo fii mum ton ka. No anndirɗen non, ulama tafsir en no yewti fii maɓɓe, ko yimɓe moƴƴuɓe wonnoo, kono seytaane arno yeeti yimɓe ɓen fewndinooɓe ɗon, mawɓe ɓen, ko waɗirnooɓe, ɓe wi'ino kamɓe hari ko ɓe waɗirnooɓe mawɓe maɓɓe ɗoo, kaka ɓe ndaara, ɓe anndita nashaatu maɓɓe on, tinnaare maɓɓe nden, kamɓe kadi ɓe tinno. Ko ɗum ɗon ɓe waɗirnoo suuraaji maɓɓe, maadiiji fii no ɓe wondira, fii ka ɓe maaditora. Ɓay wonii haa feƴƴoyi, seytaane ari wi'i ɓe, wo on yi'ii ɓee, wo ɓee ko ɓee baaba mon ɓe, baabiraaɓe mon ɓen rewaynoo. Jooni non onon so accii ɓe, on innii ɗon mari Alla goo reweteeɗo, haray on bonni. Ko ɗum waɗi ɓe naati e rewgol ɓen ɗon. Haray ɗoo kañum kadi kanko sonnaajo on, maa si ko gorko on, o waɗiri suural tazkira fii wi'ugol wondema haray ko mi maaditora fii o dokteerjo ɗoo. Ko imma no gasa hadafu o ñande goo so maakoyke, maa goɗɗo goo maakoyke wi'a o dokteerjo ɗoo haray Alla no waɗi sabu e juuɗe makko, sabu lekki ko juuɗe Alla woni. Tawi ko sabu ɗum ɗon o waɗirnoo, ko ɗum wonnoo hadafu makko on, haray wi'ataa no harmi. Kono si wonii haa tawi yehoyi haa tawata ɓiɓɓe ɓen si yehoyi ɗoo wondema sikkay wondema ko dokteerjo woni ñawndoowo, o anndi haray naatoyi e harmi ɗon, parce que haray shirku naatoyi, haray hooloraama oo ɗoo Alla yejjitaama. Haray ko ɗum ɗoo waawetee wi'ude, si tawii en addoyay ɗum suura moƴƴuɗo, on addoyay suura bonɗo ɓaawo, haray ko pottingol kon ko moƴƴunoo ɗon feewndo ɗoo fiyata ko boni kon aroy. Haray ko ɗum ɗon min mi waawata wi'ude, si tawii ceernaaɓe no woni ko ɓeydata, wa billahi tawfiq. Haray, Wala haray lanndal sakkitoral ngal e ndii kaydiiri ɗoo ɗen ko sonnaaɓe ɓen winndi kon, wondema haray ko honɗum ɓuri moƴƴude, nattugol furee ka meɗen wattiniroya ton, e wattingol furee ɗoo ɗen, si tawii berɗe julɓe no woodi ka wattinee, haray ko honɗum e ɗii ɗoo ɗiɗi ɓuri moƴƴude? Bismillahi rahmani rahim. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. En torike Allah yo Allah nattu en ka meɗen wonde e kuntal haaji. O ƴettu en wattini en ton. Haray goɗɗo ka wattina o, ka o wattina. Maa so wattinaaka fewta o, Allah wallu mo tun hara mo gollunoo ko moƴƴi. Goɗɗo hay so sunna o buga tokku gooto, tigi tigi on, o ara e yawmal qiyama, Allah on immintina. Aroyay ɗo saa'i ñande goo, tawata haray nattoyta fure. On saa'i hewtoyay ɗo. Fewndo ko wonɗen nattande fure ko piiji nan, goo goo taw no woodi nattanteeɓe fure ɓen. Si goɗɗo yehi ɗo jooni tawi masala jooni hara na neene woodi ton, na baaba woodi ton, na ɓeyngu woodi, na ɓiɓɓe woodi, famille ma proche hay huunde alaa ton, Hay ko jaɓɓo fure on alaa ton. Ko ɗum natti on fure haray? Haray alaa. Ɗo ɗon jooni sarti sariyaaji goono ton ko diina ka wii si goɗɗo surraama, goɗɗi goo hiɗi timmi ɗon. Ngayka ko goɗɗo heɓata kan fewndo ɗo, berɗe Skarbek ka mi anndi ɗon. Fuuta, Konaakiri fow no diidori. Konaakiri foppo no diidori, a heɓataa siga nga ngayka. A julɗo. No gasa ka fulawa heɓoyo. Amma Konaakiri o ngayka ka heɓataa kan ɗo Ever ɗa, a heɓataa kan e nder Konaakiri. Jooni non karamokooɓe ɓen hiɓe yehi duuɓi 25, duuɓi 50, maa ɗum illimité. Si tawi hara on tigi surraama, o memmintaake few, fodde himo waali ɗon, kanko tun berɗe ɗen hinaa berɗe heeferaaɓe, sellii ka o surree ɗon. Jooni non masala ko woni e yahoyde, enen ka wonɗen e surrude ɗa, si goɗɗo surraama ɗon ko duuɓi jelu tawata o memmintaake, maa ɗum neɗɗo ko duuɓi jelu waawata wonde e nder ngayka, tawata o gaynii ɗumannaade, transformaade few, hara hannde kay fii makko luttaa. Si en jaabike ɗin question ji ɗon ɗiɗi, waaweten anndugol hannde kay so wattinte ɗon. Amma non fii nattugol ngol ɗo, ko tanki feere nden no woni wonde nge nattirde. Ñande tawata feere nden alaa o, inchallah, mi sikki tun en soroto ka heɓi ɗo hannde kadi. Si tawi non goɗɗo o waarata duuɓi 50, hara goɗɗo memminaari mo, mi sikki tun hara o gaynii bonnugol, ɗon ko go'o. Ɗiɗaɓun ɗun kay no woodi ɗon musiɓɓe meɗen ɗo, hara ko sooduɓe leydi ndin, hiɗa waawi soodude tummbere nden, soodaa qabru maa on. Ñande ko directeur on ɓe adduno ɗum a taarifji ɗin fow, ko honno si on tigi surraama, ko honno neeɓirta ɗon, neeɓirta ɗon. Si tawi a soodii ngayka kan ɗo, a immintaake ɗon few, min e feere an taho, haa mi jonna ceernooɓe ɓen, aray no sella ka on tigi wattinee ɗon. Si tawi non no woodi hatonjinɓe ka meɗen kadi fii furee on, haray si on tigi nattaama, haray hinaa ella. Hawnaaki non ñande goo ko aroyi tawata hay so tawi no woodi, maa alaa no nattiree, maa alaa nattanteeɓe, ka on tigi wattinoo ɗon. Khulasatul qawlu, toriki Allah yo Allahu on okku en timmoode labaande, heɓoo kadi ko daroo fii meɗen ñande laatiɗen furee. Haray ka ɓeyditugol masala on ɗo, oo ɗoo masala no haani sensibilisugol jamaa on muraadu moƴƴuru fii o natto furee. Si en ndaarii binndi ɗi min haysu as-sunna wal qawaidul al usuliya, en taway si tawi wonii julɓe ɓen heɓii ka surretee, ka berɗe sellataa fes, yo goɗɗo natte. Fii honɗun goy? Fii honɗun? Nde si en ndaarii Siiratu Nabawi, Ghazwatu Uhud, nde ɓeya feƴƴinnoo ɗon, buy faalano nattude fureeji ɗin. Nulaaɗo ko ɗun jaabino sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki ta hay gooto natte Madina, fow e surre ɗon. Si tawii kadi wonii hara nattugol nun ko huunde moƴƴunoonde nun, Nulaaɗo ɓay feƴƴinii, sahaabaaɓe ɓen jooɗotono yewta fii ɗun ɗon. Kono a jannga siira on fow, hay e gooto e heɓaali konngol, hay e gooto ko ɓe jooɗinoo ɓe yewti ɗon kon, ko hombo lontotoo adduɗo ɗon haqqille wondema natten Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Makka. Ɗon ko min haysu annahiya. Sabu fii en dagii huunde nden, maa harminen huunde nden, ko ɓen siiwen ilalji wonɗi ton ɗin, illaaji wonɗi ton ɗin, haa ñaawoore nden hentanoo en. Si en ndaarii kañun kadi hadiisaaji Nulaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe inni si goɗɗo maayii ko honɗun, ko en hittin fii surrugol mo. Jooni non nattugol mo ngol, haray ko hittingol fii makko. La, furee no wallinoo ɗoo yontere, jonte ɗiɗi, lewru fii no o nattiroyee. Si hewtoyii kadi, inne wondema Konaakiri, wengee kadi hoore otooje, giƴƴitoo haa hewta Fuuta. Ɗun ɗoo fow no lunndii sariya. Ɗun ɗoo fow no lunndii sariya, ko ɗun waɗi si tabitii tun julɓe ɓen jonnaama ɗoo berɗe. Bi gaddi nazar, ko duuɓi jelu mo waaltoo ɗoo. Sabu enen ko honɗun, enen ko yamiraɗen ko en walli mo. Min enen en yamiraaka honɗun, enen kaari ñolii kaya, ka ñolaali. Ɗun ɗon ko aruɓe meemi ƴi'e makko ɗen ɗon, ko ɓen ɗon ñaawetee. Hinaa min surruɗo on. Jooni non, si en ndaarii min haysu, sabu innaama wondema hay goy jogiiɓe furee on ɓen, si ɓe naɓude mo ka berɗe ko honɗun, ko ɓe yacco. Si tawii wonii ko moƴƴanaaɗo, haray ko e huunde moƴƴere, o wonaa e ardineede. Si tawii wonii naa moƴƴanaaɗo, haray ko lorra ɓe itti ka balaaje maɓɓe. Si en ndaarii, haray ɗun ittii non e sikke jawdi ko bonnetee kon, sabu ɗun ɗon kadi hino naatori, "Wala tusrifu, inna Allaha la yuhibbul al-musrifin." Nattugol furee tun hannde ko mbuuɗi jelu. Dolle mbuuɗi. Ittii e sikke ɗon kañun kadi, musidal ngal fow kadi ittinee, woɓɓe kadi haray no ittude weltaaki. Bi maana an a lorrii kadi ɓen ɗon. Ala, hiɗen anndi non, hiɗen mari qaida, la darara wala dirara. Haray si en ndaari min haysu al qawaid, en taway haray nattirgol furee fewndo ɗoo ni, ko si tawii woni hara si en nattaali mo tun, o yanay e junngo ahlul kitaab. Amma si tawii tun woni berɗe julɓe no woodi, haray sellataa few nattugol mo si en ndaari min haysul qawaid. Amma non si tawii woni maɓɓe ini miɗo faalaa mo hiide, miɗo faalaa mo ɗuma, kono ten non ko fow ko minal israf, parce que keesuwal soodeteegal ngal tun ko muuɗi. Si o hewtoyi ton kañum kadi, wonaa fii ngal keesuwal ngal udditete. Hara ɗum ɗo fow no naatori Allah ka daali, "Wala tusrifu, inna Allaha la yuhibbu al musrifin." Haray ko wonɗen e surrande ɗo fewndo ɗo ni e nattugol furee, afwan, ko min haysu al ittirar, bi maana enen en ɓitti. Haray fil asli furee haanaaka natteede, wallahu a'lam. Jooni en wani faalno waɗde fof, si homɓe kono hewti noddingol ngol, inchallah, haray jooni si en salmini, haray ɗen torondiri fi sabilillah, mawɓe kadi imminano en ko waɗano en du'a. Haray ɗo ka tarjihi yewtere ceernaaɓe ɓen, ɓe nayi si janngo ɓe luutondira, tawi ɓe janngaaɓe nga anndaa on to ƴettata. Jooni haray tarjihi en ɗaɓɓa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.